farko dai muna son mu yaba shugaban ƙasa wato Santa Bola aran min yiɗi min mana tiiɗal ardiiɗo lesdi Najeriya Senata Bola Ahmad Tinubu no o hakkilanta e Najeriyanko'en, o hakkilinta e derke'en, no o hakkilinta e huwonoɓe. albashin wato mafi Hande o waɗi jungo dow diidangol ko ɓamtata ceede njobdi huwonoɓe. Balɗe salinde o waɗi je fukaraɓe, je hokkugo fukaraɓe ngu'ari, bo o foti dow huwonoɓe. Alhamdulillahi ujune capanɗe jeweɗiɗi woni famɗa ceede njobdi huwoɓe gomnati mobgal lesdi Najeriya e huwoɓe gomnati diwal ha e huwonoɓe kampaniji fuu. Ko larani derke'en yiɗɓe dogginawankore bo ai ɓe njawi to en daari joni on o hewti duuɓi go'o dow laamu, nden hanko ardiɗo on o tawi bonondaji fere-fere nder lesdi ndin, nden iga o jaɓi laamu o huwan wala jemma wala nange. Nder dungu go'o ai hani ɗum hokka mo wakkati ngam laarugo irin yaadu maako, ngam nder balɗeji ɗi fuu kuuɗe o waddi jahali yeeso fere-fere o wangini hokkugo fukaraɓe wallinde nyamale ko wala mo meɗi hokkugo, nden ko larani njobdi huwonoɓe o wo'ini kayi min wonɓe wayla waladu hirna lesdi ndin. O andini o waddini en hukuma ko wo'inta lesdi amin, banni fuu fombina lesdi ndin. To en munyi dow ɗo duuɓi tati mi nuɗɗini banno o waddi bayli yaake o lattino gomnajo diwal Lagos, to o waddan bayli ha lesdi ndin. Deni fuu min ɗo hokka mo sauri. To on yejjitai o lattino majalisankejo nden o ardino diwal Lagos ai en meɗai banni. kullum muna cin bayan shawara